Weltaare bibbe fulbe ando diine maada fedde heblo sukaabe Afrika Weltaare TV takusana yoni to Lexeiba Gorgolo to dal haya to mafondu to bededendi to ganki to wuro Jibi Alpha to tulde bari to seyena wuro modo to seyena gababi to wajjo bosoyabe to gurjuma to sinchan gurjuma to Dar Salam kon takusan jula ha to galle cerno aman nene to kay haydi kon takusan kadi jula ha to galle cerno aman tijane alfa mama siliba to moderna ha to galle mako sama sa to kilinkara kay haydi ko tari dum kala en jiya e gaddeni kabruji men to leydi Mauritanie fedde ulama be joddima e fedde union nationale des patrons mauritaniens aljuma hanki o ko faadi kay yewtide charte mo fedde union mauritanien des patrons mo yidi yubbinde kay faate habade burjin golo angaluji e saha yangeji ndaraali di hen to leydi Senegal Bassirou Diomaye Faye hebi ko wite fever woni yamirore wonande cour constitutionnel leydi ndi wonde kay so welama a partir de 17 lewru septembre daratondu jangondu a partir de 17 mayru o mo wawi libde suudu sabbeji leydi di to leydi Mali leydi Mali holliri tigi ko faate mariage uji kala cortege woni otoji deddi gidde otoji dendintedi ngam mawninde mariage uji dara leydi he holirama kay be taji otoji di burta jeegom kala corteza burdo otoji jeegom kay jomum ko fawate ko amre fawno ha forti koyde e kedde Afrika ma en ketto musidi mena Alassana Oumar Mbocha khabruji mena jolam jabiri ma en jaha to leydi Russie to leydi Ukraine to leydi Iran to leydi Iraq Palestine ha to leydi Inde bismillah moni ketti hotondire hotondirte joni joni pren faciren adi bil adi saladi adi buri fitture adi cierno GBC wi ko fittata adi mo adire jande weltare bibbe fulbe andu dine maada weltare TV cierno GBC ko witti yanke ledde ko safri yanke safruji fina tawa cierno GBC ko jadino balwala danwala kala mo safar rafiji kewdi de jida ciirolo cierno GBC ne jogi ledde fannuji tati hen fannu goto sa jetti dum fadde sappo tetra fina yaltay ma halaba fannu goddo o so tawi a waɗi no wiruma ni fodde sappo e jeenaare fin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo ko kawisaji waddete koye gawri samme gawri suuna so tawi a waɗi no wiruma ni rafiji kewɗen jaltayma ha jiira guite maɗa ceerno GBC ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno GBC ene andira dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha juno mo tawe to kay haydi tokka haydi to legal abite ngal kebbe sara école kessoma kebbe don cierno GBC tawate cierno GBC ni yarana bi en wondaraago e rafiji ngoraago usraabe ngoraago yawbe yitade koy men e on fannomo jogi ledde wite ko muuda hirna jetta dum joni joni jidda horema haano haanirte ni cierno GBC ko baawdo listihar ko indema ide neema ndokkata mo halak woni der berne ma ha mbiya yuni cierno GBC non wi'a dendaga walanteɓe listihara jidde waɗanede listihara ko gila jamma noddatamo kalanamo indema e inde nene maɗa so fini subaka o haalatma ko woni ɓerde ma ha mbiya yoni cierno GBC waɗita listihara tawate ko leydi Mauritanie ko ujunere ogoya walla carte crédit ujunere kefa mbaɗa ɗe numéro makko o haalatma ko woni ɓerde ma ha yoni ha mbiya yoni so tawi ko leyɗele Sénégal e ñamoje franc CFA kala ko 2000 francs woni ujun temedde ɗiɗi franc CFA temedde nayyi franc CFA ceerno GBC waɗita listihara ceerno GBC ne jogui numéro weva e numéro orange monnaie wonande kayi on fannu kala jiɗɗo jokkodirde makko e on numéro weva mbatta ko 78 128 35 98 so tawi ko numéro ceerno GBC appel e numéro téléphone kala ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84
kiyano jibisi ko newido sanne sanne dendanga rafi mbawda wondude haaju mbawda jogade no burundirta ujunnaaji jeegom uguya so tawi ko CFA burundirta 10000 wala ujunnaaji didi franc CFA kiyano jibisi ne tawi mbiden wala sahajunte kay haydi kala jeddi jokkudirde makko numéro makko telephone ko numéro whatsapp kiyano jibisi kadi base mom to nakchotne golla haano haanjitidi to legal ne tek en tawi don miñi ko eni we kiyano Alassane Sy kiyano Alassane Sy numéro mum telephone batta ko 32 mbada 62 04 99 tienno jibisi ko labdo redu tienno jibisi ko malade wune ko newido sanne sanne so tayo yannama ka miskino o safruma ha biya ben taw hay mbuda yobani tienno jibisi madden dando faade makko visa maudo ekido henna likki mbiyaaki gorelte gorelte ko ha ko mojjo iwruko to koredi noro ari ko wallude e safrude ha monikala yito hen hore mudoma ben hutotobe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko jeginobe nyabboji kawnjini ne sewi yoga docteur mabbe kolliti hol o safara mon jitudon anede tujido jogido AVC jogi cardiac idiam dogata e bandu mum bandu jadoru bandu wuloru prostate yoga nyabboji goddi kala hay janowo kala mum de so jokkundire gorelte ma yito hore mudoma gorelte ko ha ko mojjo iwruko to koredi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hore mum ay tan ko jamirida mbada en diam guldam ada yara ada yito cellal bandu mada so tawi jidda ko hebde ko laadi ko faati gorelte njahata ko to site mabbe internet da mbada www.gorelte ma jangan horema kalamuma so tawi non ko to ngode gorelte gonda ko to Italy jokkundita ko Cheikh Abouli mbata ko +39 339 856 67 39 so tawi non gonda ko to Espagne jokkundita ko Amadou Touré +34 643 29 22 96 so tawi non gonda ko to Mbour jokkundita ko Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi non gonda ko to Dendori jokkundita ko Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi non gonda ko to Kaolack jokkundita ko Khadijatu Gisse mbatta ko 77 693 55 12 so tawi non gonda ko to Jimbe jokkundita ko Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi non gonda ko to leydi France jokkundita ko Harouna Ngaïde 06 50 99 64 43 musibe tedde gorelte ko safara tan woni e modoma ettode kaburu dimon edem gal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musibe teddube heden gone hore biira chapantati ego lewru uta hitane ujunnaaji didi eno gas nayya khabruuji mon demgal pular e sawte he ko musidde mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yidi en to bangene te bosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbirde ne gardidi khabruuji men ko to leydi Mauritanie putodena leydi Mauritanie non ko ko ummini kay habaade ko faati kay bonnugol e burdingol ngaluuji e ndara dewle woni mariazuuji indina mbadi non hono Zeynila Abidine wul Cheikh Ahmed kany woni president de l'union nationale de patronat leydi Mauritanie woni patron ngebe der leydi Mauritanie o holliri tigi mawo yubbina fodde kay chapande joy dewgal mawo yubbindum taw ko lawol gotol woni ko wite mariage collectif tawi non ko chapande joyo sagata yirditibe kay yidbe nadde hodande be ngala dole o walla dumen kay ha mbawa nadde dedo na dewle dum non ko wadde lancement kay charte
ha ko faati habade burdirgol ngaluji e nder leydi he e dina mbadi nona ben chapande joya dewle debatede hen dewgal kala kumal mudum ko chapande joya ujunere ugo yata ko khalisam e limore hinde sagata hen kala rokke fodde kay chapande jena e joya ujunere taw ko khalis ugo ya fuddoro kay ko faati tigi e habade barmi ko adi kay ken jette golle o holleri kadi wande ben chapande joya hesbenabe hodande kambe worbe be mane mabbe kala kadi ma walle ngaw daro ha walle ha heba golle wawa jogade hore mum e wurnude hore mum dum jiyanon ko charte de construction familiale mo zinil abidina fewji ko boyani tawi kadi ala non ko woni fandare mum hena so wana kay yidde kay habade burjin gulo ngaluji e dera mariage uji battidi dera leedi he e waldude kadi yoga e sagataabe yontube nadde hodande tawi ko jogibe kulhuli walla don ko be jogade kay dole ko namdete kala saha di don mariage uji ene teska nona mariage uji ne musi sanne e dera leedi Mauritanie dépenses uji di ina kewi giri garaje muma hangasata ko indina mbadi nona be jidi hakode na ndine mbadi ko indina mbadi nona Zainul Abidine be jidi habade de don gede e dera leedi he ha joni ko ya on fannu kedodena aljuma hanki o jodi jodi ma batu e dera nakshot fedde ta ko fedde ulama ena arani bi non ko gon jogido ko gon tigi ko lar kubala fedde de be jodi non ko yi fedde witende INPM woni Union Nationale de Patronat Mauritanien wonno mujibu jondi de non ko yewtite e fewjide ko fati kay ko be mbiyata charte de fondation familiale tawi ko charte mo Zainul Abidine president de patronat lansi ko boyani ko tawi ko imbadi yidde habade bojigol ngaluji e dara leedi he e dara dena jondi non kanko Zainul Abidine o siftinibe wonande kay boyata ma o yubbina chapande ju ya dewgal lawol goto woni ko wite mariage collectif tawi kadi tenge de hen tenge kala dewgal fof tenge mum ko chapande ju ya ujunere uguya wondude kadi moni kala ben narbe hodande moni fofo hewa chapande jena e ju ya ujunere fuduro kay habade barme ko adi ken jette e golle wawdende hore muduma ha joni ko leedi Mauritanie keddo dena ko leedi Mauritanie keddo dena ha joni procureur de la république près de la cour d'appel de Nouakchott bangue hirnange o wadi aljuma hanki chapantati o wadi aljuma hanki o wadi aljuma hanki o halande makko kay woni communiqué makko halande ma déclaration makko yidde kay halande makko déclaration makko yeddude kay ko faati kay e hujjikintobe gonnodo horejo leydi ndi Mohamed Oul Abdel Aziz gonnodo horejo leydi tawtede odo saha joni e kaso hujjikintobe makko kollirino kay wonde dedo balle o kanko Mohamed Oul Abdel Aziz o sellani etiyo mo tampino feyi o mo woni koy eta critique o mo foti nawede ciagal leydi be kollirino procureur non yeddi dum ha sori ladde o wi non wonde Aziz e odo saha joni kay e odo saha kay ene wayno jam ene selli cellal mum ene moyno jam holeri kadi wonde kay ala kala ko pursuñi hagge mo foti hebde e Mohamed Oul Abdel Aziz ene heba dum hano hanita ni dawaka hena Haydara kay gilet bangé safruuji mum kadi kala holeri kadi holko Aziz ni Mohamed Oul Abdel Aziz gondo e kaso holko hebata jandangal pursuñiji hay goto ala kebo dum sabu kay o hebi holeri wonde Aziz o kanyum tigi subi docteur ta ko docteur wawa e class ha ko kanko subi odon doctoram o holleri non kadi Mohamed Oul Abdel Aziz endara kasoto ene jogi ton fartange wadde sport mum ene jogi defte mum ne janga e class ha ene jogi television mudum tawane yeba kala ko yidi yebde taw sheni yidi ko lamu yobata kala nyalawma kadi o mo jogi visite ko famdi kala labi tati fami makko ene ara yide mo dum non kay holleri Haydara ala ko Aziz dawa haggi mum taw ko hagge mo prisonnier foti hebde endara leedi he rapporoji nona taw ko rapporoji medicoji woni taw fadi docteur be cakkati di kolori tigi wonde Mohamed Oul Abdel Aziz ene jogi hofuru ene buuta e class ha kadi ne Musa ene muti kay safrede kono nona be kolori safruji di jaraade tigi nawde mo cagga leedi sabu way safrade e der leedi he hano hanirti ministre public yeddi kay ha yeddi ha sori ladde wonde kay e wiyede o hadi Aziz yiyondirde e avocatji mum e yoga e fami mum o holliri nonam kanko ministre public wonde kadon hala wana hunde wonde ha joni ko leedi Mauritanie keddo
ati numi mtu leidi murtani kwa to leidi Senegala padena to leidi Senegala aksidaji labi ina njuki kayo baada pitali Senegal labi endara leidi heta wiko buri hewde didona aksidaji kwa virsindare eure raji shofarebe chabuto didona aksidaji to parka lambaye kwa bisuji didi di hinde tata kanyimentigi badanudi dando wani kurso mbali aksida mbali kanyimentigi sabi aksida aksida onona aksi sabi aksida onondo sabi tigi aksida tawakadi ona aksida wali yimbidido wasbe hena pitali mena kwa indara dando henona hena bis goto firi yimbe dido hena goto ine wietino matar chana godo ine wietino Usman Seka dido kala ngono kwa yedowo moto mumena kwa bebe ngono kwa yedowo mabebe umino tigi koto susiete bitedo sogasa sogasa non kanyu weni ex susiete serasa be mkutuon be ngoloto ko golorde mabbe ko ton be ummino kambe dido kala ko hen be basi pitali mabbe ko be chauffeur be feri bebe non hen chauffeur go hen chauffeur goto ko don woppi car mum dogi nati soyne keddido on yaadi ko car mum nati soyde ha joni don be ciwa taw yitede goto miden non goto e bisuji na matricule mum ko bisa o matricule biso ko LGI mo mbawo sakataabe dido ferabe minen ko doni don mbasi pitali mum ena ha joni ko leedi Senegal kedena bitedo latta joban ko gonnodo jagogal kafinangal ko faté cioftala bali woni ministre des sports esa kay lamu Macky Sall o yindo non ko wadde kay dangal makko nyande no gasi jididi lewru out gonde ndu faade kay cagala leedi tawi ko puno biye makko nona ko ya avion mo hinde Air France jelgal mum ko AF 0711 ko kan lana kay o yinno yaade den non o ari tigi hat bo wallade diwoje ngala ay pogal AIBD ko de ngal Dakar ko don tigi dadibe halfinabe den ka e kisala ay reponde kadi mo tigi kepti passeport makko diplomatique mbi mo tigi yo fatu galle makko sabu kay ko hebe yamirore hadde mo kay yaltude leedi ndi o siri non ales o sammi do o di fere kala o ronki yade be na kolliri non hay explication goto wala justification goto ala mo joginima kanyumen ko hebbe yamiro tan hadde mo yaltude leydi ndi point baram ko don non kanko latta job non tagal de o fati galle makko don non di avocat makko non be mbadi batake faade jago gal kalfinare ko faade gede der leydi e jaccin gollamu hono general Jean Baptiste Tina wullitaade kay hollude metti makko e namdade kadi de hebata hagge makko kay hebe liberté makko wawde yaltude leydi di sabu kay hay manda goto alaado mo tini pawado e dow makko en namdade kadi de woppite hokkite passeport makko diplomatique ko buri yawde e yaccade ha joni ko leydi Senegal kedden hono no mbiru en gardini kabruji men gila lamu Basirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko ngari en dara leydi en ala kay ko woni yidde mabbe e fandare mabbe kay so wona kay libde suudu sadeji ndu woni dissoudre l'assemblée nationale ko den darde nona eden peje be ngoni jamma en nyaloma kala en wayno kay be kebi damala no be libiri ndu dona suudu sabu kay kam ko Basirou Diomaye Faye hore jidi ndi en wawi ni dum en wawi dum en wawi tigi o libandu a partir de sappo didi lewru septembre huta it dartonu dum non dartonu dum taw kay ko ya taw tigi o hebi tigi ko wite fevera woni yamirore umurade cons umurade tigi e conseil constitutionnel non rokirimo tigi yamirore wande o mo jogi fartange e hatani wawde libde suddu kay a partir de sappo didi lewru septembre siftinde on non gila Basirou Diomaye Faye gila siftinde non gila Basirou Diomaye Faye gila kay o ari e lamu e jappere lamu o tawi ko benna bokku yakara woni tigi benna blanda ka Macky Sall artinom ko ben tigi ngoni majorite e der suudu sardiyeji woni assemblée nationale e dum herjin non ona majorite non ene herjini tigi ko fati e gonka mabbe ko fati e dawrugol mabbe e dum tardini yoga e reforme be jidi wadde der leydi he wayde wayloji kewdi di be jidi wadde non alay sago be bawa hebde majorite wala be liba suudu ndo be bawa hebde
azorte ko dum tigi woni ko be njidi wadde ha joni ko leedi Senegal kedelene en kalino e nyalawma hanke kabruji men e demgal tay ko demgal sa Abdoulaye Sarr wayle wayloji kewdi badadi ko faati ngardigu police mo leedi Senegal tay ko jago gal kalfinangal ko faati derndiri woni jago gal kalfinangal ko faati gede der leedi e jaccina gollamo hono general Jean-Baptiste Tine wadi tigi didona wayle wayloji e ngardigu service aji police kewdi ko wayno ngardigu ala sûreté urbaine ko wayno ngardigu to digga e ko wayno kay ngardigu to division cyber criminalité e ko wayno commissariat central de Dakar e nokuji kewdi goddi wayle wayloji wadama hena ko buri teskede non e dina wayle wayloji hono bitedo Aissata Ndiaye ko commissaire ono mama tigi directrice adjoint de la sûreté publique hono Mustapha Diouf on wadama directeur adjoint de la police judiciaire bitedo Hamadi Balde on wadama adjoint woni chuko secrétaire permanent du comité interministériel de lutte contre la drogue wali Kamara on nomama commissaire spécial de l'aéroport commissaire Souleymane Ba on nomama commissaire central de Kaolack so tawi ko biteedo commissaire Mamadou Tendenga on no mama commissaire central de Dakar so tawi ko commissaire El Hadji Cheikh Dramé on no mama adjoint directeur de la police de l'air et des frontières woni paf ko kanko non wonno commissaire central de Dakar so tawi ko commissaire Dramé Sarr gonnodo Maudo Dika on no mama joni adjoint au directeur adjoint du directeur des ressources humaines so tawi ko commissaire Bokara Sarr on no mama commissaire central de Tambacounda so tawi ko commissaire Dembélé Gagne nona Tina on nomama commissaire central de refuse que so tawi ko commissaire Ndiaga Ka on nomama commandant de groupe opérationnel de Dakar so tawi ko commissaire Djidjak Faye on nomama chef de division de cyber sécurité so tawi ko commissaire Ismaïla Goudjabi on nomama chef de sécurité urbaine du commissariat central de Dakar watbe nomination ngaji kewdi taw ko ngardigo commissariat e postoji de police ene jokki wadama tigi ndara leedi hen ha joni kabruji men ndara leedi Senegal ha joni sagata gujjo jinnodo wujjudu kayto legal chofak ngala Kaolack tawi ko betenodo Gorgui Ka mo yarano dubi chapande nayi kanyum tigi yita on nanga tigo fiya haw hawri hene la jala tawi kadi ko yimbe juki yibe YouTube mabbe ko kanyumen nyuki e makko pimo tigi haw hawri la jala woni ko wete be badi mo len chem ko sanga wendoga nona ko sanga wendok adi salatu seeda ko don tigi on nanga mo yinno helde boutique goto to legal chofak ko don tigi be nyuki e makko diddimo be nangimo be pimo haw wasi fitanu makko de police ari do taden ala ko tawi don so wana goski kecci deleb ha joni ko ridi Senegal kedden to Kaolack ha joni Jean-Baptiste Tine ko kanyu woni jago gal kalfinangal ko faati gede der leedi e jaccina gollamum e go tujjini tigi e golle makko o jojjini e golle mum gouverneur Kesso Poula kalfinare ko faati falde Kaolack biteedo Mohamadou Mokhtar watta ceremonie nona ko aljuma hanki chapantati lewru juko woni out 2024 dum wadi Mohamadou wat nona o lomti ko biteedo Ousmane Kane nona e o do saha joni kanyum nama gouverneur de Dakar ceremonie on nona wadi ko tawadi ko to gouverneur mo Kaolack e tawtorede autoriteji administrative ji local e dadibe e diwano e eliji lokko hewbe mbawi tawtorede o don ceremonie ha joni ko leedi Senegal kedden jen ha to Medina Gounassa wuro teddungum ton ko fedde pellital ngal Medina Gounassa e der tawi tigi nyalawma hanki o fayande e be tawi tigi golle mabbe de kewade e kala saha o do saha su yonti so dawande ngesa cierno ala la batten so wana kettudena musidde men seyil men Ama Sambolo correspondant même permanent ton to wuro teddungo Medina Gounassa Ama Sambolo assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ghali abuba misamene me kadami jori mama
misameni dendangal bandirabe hettotobe weltare tv weltare bibbe fulbe andu dinema Ghali Abuba Kabrujmen do e der wuro tidungo madina gunas kala hitande sondungo nati ha lewru utnati Ghali Abuba den fedde wietende felital besku madina gunas nabe wurdu chagal madina gunas ele tonto Dakar ha Kaolack ha Thiès hayni Gambi e der leydi Mauritanie e dendangal diwnu je kala kala hitande e be ngara remde do e ngesa cerbenda ko fodde yontere e bandum non tigi Ghali Abuba non tigi be madidum be ngari gele auto aset jawtudo be mbawi Dakar on ngesa cerno nde wonno won ciudi nan ton kala mo ganda ko kodo ko ton walata be gandilan ko dannibe kono do wure jiya kala den dewe ngesa cerno ha jengi mbaltire ko galloji men mbaltire ko nokkoji men Ghali Abuba kambe kala en jewtude mabbe be kolli wetram be feewi e garangal mabbe e ngesa cerno hande do fedde wiiten filtal ben minu tonte diwan mo Murtani be kondiri kala mi gimmi ton ha be nata leydi Senegal ha be nata Madina Gounassé ha e cedel goto be kebata be kawrta wonata bangi duwani wonata bangi chandra mori habe jetto do wutede goma dir gonase non kadi gambina be kambe kadi non be kolliri den be ganda ko Dakar nabe ciatnabe Kaolack nabe kambe kala be kolli wetra be feewi kala hitande e be ngara gargol mojjol do be gaddano yimbe taro yimbe nayo ambati addudo auto goto golo golo ha odo saamo kaaten kambe kala ko bisuuji be gaddara ha e auto tokkosi kala be ndegondira gila ton ha be nata do wutede goma dir gonase en de kondire pelital don do Kaolack pelital don do cekkite pelital don do wursoki pelital brikilan pelital Tambacounda limotako bundu e fufu machallah diwuji kala ha ton do Guinée Bissau kambe kala be ngari gargol mojjol Ghali Abuba ne jalanto ni cianki tawde be ton do gestien e mbade ko wete jokkir male man e ngayna golle de be kolliri hikka ko are pelital emmi tagal madina ari ko te mette jeenayo neddo ari hikka pelital be mela dum hebde firti hunde kan beedo hewen kolliri wonde de garanno de ko kay metan goto garanno ngabdere joni batti addu yimbe to bangi gollumen kadi machallah jibbe jara golle de o do sa soga tabal wonno soga birkel wonti birkal wonti magasinaji hakke weltar mabbe kono gadi be kolli weltar mabbe feewi kal hitande goto kay hollidi kanyum ko ari yide ko arde addoro goddo ko wona kay kanyum kay bayni selli wasa arde wadde non be kolli weltar mabbe feewi hikka kadi mbaye gayne golde golle de timmi e do jamme cele kital haye cele goto ngalan kono gadi sabbo fum piyam wadde gonaso hodiri fodde temedde jeenay neddo do ndakoro e ko hudo do dakoro e de ladde do dakoro e baddo gesa wadde moje ko be jokkundire mabbe kam sappo pompiye kar kalde pini kam sappore e be ngara wetta be ton to gesoto watara son ganyido wala ko nandi hen taw kam be mbawa wallundire modum sabo dum do machallah ko dental kewgal mawgal won do ko dir sallahu alaihi wasallam kambe ardi peltel gal sallahu alaihi wasallam mo wuri inshallah me bannon so be jettimbe kalde mabbe kala nyalawma sabbo be taw en taw en gestiento ha golde gasa e do jam e cellele kisal Ghali Abuba misalum jul mam feebi ko mutirma Amadou Sambalo de Madina Gounassé feedo weltare tv weltare bibbe fulbe andu dinema Ghali Abuba Amadou Sambalo golle ma joodi peewi sentinino goldon tawol en tafat jalamen mangona feewi ngaren waawen tawtrede dum kono tan enen en padi ha la pere gerte ma en baw tawtrede khabruuji men demgal pular seno mima to wuro teddugo Madina Gounassé paden koto leydi Madi en dara batu taw ko batu hebdomadaire ngu comité interministériel halfinaabe ko faati rewidaade toboji e ko bonni en dara leydi he be joodi ma batu mabbe joodi nongu kay nyande be joodi nam batu mabbe nyande al kamisa no gaasi jena lewru utandu gonde duto nokku obbite do Sekojeka centre de coordination et de gestion des crises adino commission non ko obbite do Sidiki Togo ko kanyum woni representant du ministre de la sécurité et de protection civile en dara batungu non be kolliri kay tuggino gasi didi lewru uta gonden du ha nyade no gasi jenay woni nyalama mo be joddi o tinama kay yole ruji didi hena yole wotu koto kidala e yole heddindu koto nokku obbite do Segu nama kadi galle goto yani to wuro witengo Taloko ene tawe ndara kita be kolliri kadi jamgelaji wonde yillima wuro witengo Bafula be ndara falnde khaya wadi non fof non wadi yimbe jidido halkibe hen wasbe hen pitalu men hen tato koto khaya dido koto kita dido hedibe koto Bamako fof hawri maybe jidido tuggi kadi be kolliri tuggi ko ndungu ngu fuddi tinama temedere no gas
senaya kade yo lairu woni tigi ko tina e dara leedi he dum sabim ha temedere ha dum sabim ha sappoy go ujnere temedde joya galleji lumbima henendiyam dum lommugol din galleji non sabima kadi ha chapande jiegom e jenay ujnere chapande joyi neddo latima sinisrena woni tigi e gi kodande men e galleji men be kolliri kadi wadi chapantaro en jeedi do neddo wasbe hen pittali men kadi fodde temedere en joya barmi hen dum non e dara jok leedi he kala tuggi ko ndungu ngu fuddi yetti ha fay nyalawma aljuma hanki o ha joni ko leedi mari kedrene e mbadi habade accidentaji e si kay ustude ambutiazuji e derangement di kewdi e dara leedi he badi la mu leedi mali nona be kolliri tigi woni yidde mabbe kay ko kala ko faati mariazuji kay hollide wonde otoji dina otoji degondiroji ko faati cortege burta otoji jeegom fof nona ko kay yidde fof nona be kolliri nana fof nana kay ko yoga be kolliri nan ko jara communiquer on a communiqué al kamisa hanki o yaltino gas jena lewr uta 2024 tay ko president de délégation spéciale mairie de Bamako ko kanyuma bayini odona communiqué o winona mariage kay ko événement privé wana ti fotani baade ko événement privé nana fotani kay wadde perturber l'ordre public yimbe be kolliri nana ngala kula kay so tawi ngala laudinama kala kay mariage mobe potti e jomom e otoji ko buri jia kom ene dekkondiri jomum ko ko fawate ko amre fawno ha furti koyde ha joni khabruji men demgal pulara ndra leedi mali ha joni gen hat nokku bitedo tiri zawtiri nokku bitedo tin zawtina tina zawtina dadi be leedi mali be kulli ene tigi ene jokki abade sibitibe e pelle jogitibe ndra falnde hekala be kolliri non ko indina mbadi non ko indina mbadi non fama woni force armée malienne be kolliri be mbadi le les jibe njiti wonde kay aljuma benudo hanki on augustati lewru uta be longima longorde mabbe kay be longima auto gor ta ko otemo hinde pickup ene jolni materiel de guerre ha hewi auto on suuda e lessa ene suuda tigindara lessa ledde endra falnde tinzautena en region de kidal pickup onona be mbi dum tigi ko ya pickup on bi ken wi dakka materiel de guerre wondude e carburant ko done don nona nden be tobbi pickup be ngofa ni ko don be ayne makko misila piko bo fetti fetti de dendangala ko wonno e der makko kala etat major general de l'armée be kolliritigi be jokki har mabbe habari cebbitibe e der jokli lady hekala ha joni khabruji men demgal pular e der dongre afrika ala no batten so wana jabbude na musidde men seyli men alsan umar mboccha gorko mo saran dogo alsan umar mboccha salminama juram en calmitima gali abuba en calmini de nagal hittiyan kobe ayawo tv kabru men buddi tewtidi e dongre afrique e nyalama hande o pudo dem ko burkina faso ton dey en man hono yon kobe leydi ris wala no be wallu ton leydi ndi mabbe gon hono yon kobe temedde tato e hen temedde non dani pilital wonde kay babat fere hoora ton to leydi wono ris di ngam wallu leydi leydi ndi e be teskino no o do sa wonde ukraine ene beydi tan nadde e der leydi hono risi dum no o do sa kambe ne be dawi kay temedere e mabbe wadi kay wiide en yabara ton to leydi hono risi ngam wallu leydi hono leydi ndi tunisia tonde ene wona region no dito no agadez to niger to ene wona ton ko tobboji kewdi doole ngal ton bonni kodorde mabbe ngal talatar non no gasi joko lewru to kadi ko jukku ujina ida no gasi nay ko dum den gonno kambe no hobbe fombe e wodo sa be bi amen jogi cadeele mawdi no fewi non ala ko be padi sona ballal umaradi ton to lamr ko to ngam kay wallude be gila kay do kodorde mabbe ha ko nyama ha ko yara fofu abe cokli ton gabo ene wayno dey ñande aljumaare capanɗe tati lewru jugu ujunaji ɗon nogas nayyi waɗi hitande ko général Brice Grotaire Olinge Ngaba are kay e laamu ngu itti Ali Bongo lumtiɗon hoore mum ɗum noon ene wayno e oɗo saaha noon o wawi hono kankone wadde kankone haalante makko wiide wonde kay ɓe mbawa hiɓɓinoyde wotoyeji tan kaɗa koye lewru jugu tawa hitande ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi Ali Bongo pollaɗo noon gila capanɗe tati lewru taw kaɗa ko jogo hirade ujunaji ɗi nogas tati e oɗo saaha mo gonɗen kanko de o jogaki kono miijo yaltude ni leydi ndi kanko de o yiɗi tan ko heddade ɗon e ɗiɗo saahaji ɗi gonɗen RDC Congo toon de ene wayno taw ko vaccin ko fati kay e heɓade oɗo rafi biyeteɗo Mpox ene wayno ɓe mbi wonde kamɓe dey
be tigi wonto kabe keba o do tokade ko vaccin e ma won ko to balde garoje dum non way won boyindi dum e na wayno ko OMS woni organisation mondiale de la santé e wayno Ghali Abouba ko dum do tungu den e xabru men jogre Afrique taw koy e dande musidde mon Alassane Omar Bocc goro ko sandogu ngam weltare Ayawo TV Alassane Omar Bocc ha golle ma jodi peewi ko an uddi kabruuji men e der dongre Afrika takusan yoni ha to galle cerno Mamoudou Waddo to cité yombel asekna Dakar ha to dudala Harmaini Sharifaini gala cerno Amadja ata tengala to legal Al Madi e ko tari dum kala kabruuji men njolam jabeeri ko to leydi Russie pudodena jaynde leydi Russie tay ko site independent wi'etende kay media zone witende media zone tawi kadi be goldi ko ya service risen taw ko jaynde witende BBC be kulliri tigi aset hande 30 lewru uta 2024 wande kay e dera wittoji mabbe de badi identifier ken ura 96 ujunere soldat taw ko risnabe warabe tuggi ko gera hakkune mabbe e leydi hakkune leydi Russie e leydi Ukraine ko fuddi biden ken ura 96 soldat taw ko risnabe ko mbara ambassi pitali men dara odona gera be kulido nono kulimore ndebe limore kay ndebe tugni tuggi kay no gasi didi fevrier 2022 ha yetti kay nyande capantati lewru ut woni nyande al kamisa bindo tawi kadi ko wittoji labdi cerdi galda e gule e dara hakki e dara hakkude lewru avril woni mi avril jande didi kadi be madino limore mabbe e den sanga wonno tigi ken jarano ko ken jabbura capande joyi ujunere soldat tawi ko risnabe warabe e dara ged wonno ko avril e wodo saha joni bidena limore mabbe be koleritigi be benni capande jeegom e jeegom ujunere soldat risnaje barado tuggi ko gero fuddi faade odo saha joni ha joni ko leydi Russie kettadena gouverneur region bitedo region de Belgorod o holleritigi wande armée leydi Ukraine mbadi bombardement mun e dera mbadi bombardement mun kay e dera odon region e dera bombardement he non be jobima pitari himbe joyo be barmini kadi fodde capantato e jeedido neddo to Belgorod ina tawe no Belgorod ina tawe indala leydi Russie sarakirolam hakkunde mabbe e leydi Ukraine ko leydi Ukraine padena hore leydi Ukraine hono Zelensky o wadi limoje woni itti halabi golle mum commandant de l'armée de l'air dum non ko tiagal kay jettina avion mabbe taw ko avion militaire ka hinde F-16 tiagal de avion ka wanno accident dum sabi wanno accident dum sabi non ko aljuma hanki o wada limoje dum sabi non ha wada limoje kote leydi Iran padena laamu leydi Iran kanyum en mbadi limoje biti halawi e golle mum commandant de police gardinodo wuro tawtengo e dera province mo Guyane ferewo leydi ndi o riwira non ko tiagal kay de goto e nangonobe ne choka ene soka e dera kasoji he wasi fitadu mum maydo e dera kaso non o wetno ko Mohamed Medir Moussavi o yarano ko dubi capantati e jeegom ko gilenno gasi didi lewru juillet maytondu on nangano o nangirano non ko hare to wono ko biteedo lajia ko cokonodo ko nder kaso o wasi fitan makko maade de nonan ankedo ne holde wonde kay ko wirsindare wonande ardibe kay dadibe ardibe ko wirsindare mena dum sabi non kanko commandant e martabuji dadibe yobbe martabuji todi be martabuji officier badama dimoji ittama e golle mena se numima to leydi Iran ko to Iraq padena armée américaine e wondibe mum ta ko kunin kobe leydi Ukraine leydi wondi mum leydi Iraq acion hage be mbaddi tigi alkamisa benedo operation mabbe taw ko operation habade sebitibe ha tinktono nam e habade etat islamique woni tigi taw tebe e dara ndedona falde be koliri non e dara operation be bari sappo nyoyo combattant tambe amerikna bene be koliri wande be barmina nama kunin kobe jeedido ha joni khabruji mena demgal pulara senumi meto leydi Iraq paden koto Palestine ko aseta hande aseta hande sapantrigo lewru uta gonden du kombaji guldi jaw wala mbiena operation guldo jaw mo konin kobe leydi Israel ene jokki tigi wadde tona to Cisjordani ha tinti non to rewo wuro witengo Jenin ko hande non watti balde nay ko kombaji di guldi jaw wala operation gaji mustine mbada tona koni ko be leydi Israel en battona operation ji musino feewi ha tintinona e der region mo Hebron en taweto wargo leydi ndi hewbe kadi nangama hena
Yago Gala, ministère de la Santé et Mohamed non holiri bila mabbe saketa ko mayi e dara gere togi ko gero fudi faare do saha jori bila saker mabbe koliri hande be jettima chapande na ya uci nerene fayti medde jeego me chapande jena e go neddo wasbe hena fitare men tuggi jeedi d'octobre de gero fudi faade o do saha joni uddetena kabruuji men koto leedi enda e dara eta bitedo eta mo bitedo guzareta ne taweto bangge rewo baajo hirnaange leedi di enda to non ko toboji kewdi ndiyam njippito nam taw ko chaadudi e yolaru galdeji kewdi nona njolima hen galdeji kewdi lumbima e ndiyam material kewdo boni hen holdama kadi yimbe hewbe basi hen pitali men konen kebani bila tigi exact na fori yimbe basi hen pitali men musibe teddube gasi halabi cer ko dum do wonno ko min tonga non khabruji mon e demgal pular e sawta e ko musidde mon sihil mon Ghali Abouba to karalla gal ha mbawon yiden to bangene te bo sojo ko Saidou Abouba robino afrique ko musidde men Alsan Oumar bocca gorko masaram dogo so tawi ko correspondant men touro teddungo Madina Gounas ko Ahmad Sambalo kerti malaki jam yo jam Allah jogumi jogo on <t'en>